Sayyidina Muhammad sallim tagal yitude Allah yurde annabi du sallallahu alaihi wasallam ido kollidi kufido gorko torodo mo toraki torlani torobe bandumen bo woni baayel tal o e wadina gunas wuro dine sara sunna laa ko tijani wono ko sintani sek siraji dine welgo al hajji cheerno amma tijani dulbe be woni sargaaji di badi jeebele sababu ido kolli ko hakkunde makko e ba alsan amma tukal e be jottondiri e pelle Madina Gunas, and the region and them Gunas. What do you do? Then you begin, then the chairman, then the yid, then the anir, then the jabal, fed the end of Gunas. Have been doing Mundira, have been Bal Mundira, have been Napa. You shall be known. Allah itimu dola espan onati do e madina gunas on ko baye tal den no woni bambaado makko sey makko ba alsana makko kan wi baba wi minamo wi an baba sirene jehen talmine dimo mo metani wadde personne jehen talmine sey lam mo metani hollirde den bi be bamu neno jonnon ba alsana makko bismillah ma e baye tal Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ati jinawi no feji ti sere me kala saha Etu manda jore mo jore ganda ni kale baba yaani gor yo tan gor nyaani gor Yaani gor ko kulu bawi fe nan gaina ko nan passport ko nan visa ko nan se so kala saha o wi bay tal Wal biya mo sai tal wala yo kala saha way mitine kunasi gundaga janja ha ko han jewna barka yidende e baw ka wallahi saha jande kala ba mar jadi si chalo adun ko generation e generation baw ka boye kulale wallahi boye jale ba mar jadi di chalo al barka no wallahi ka saani sa yidende e na fawo bambaro kul man kini mutal kala sa kada men na kunasi kubal fo wallahi sallamu ni juma debbo ko sokay boro e gade ko siraji ja jawo ja Bismillah bamba yo tere dimagu tal Allahumma salli ala sayidina Muhammad shagal yettude Allah yildo mo burnaaru yindere kanko woni awol woni akir adi tagere sakitini lede cokkodo annabaabe so wonano kanko ay huude wode tan jeten sekti jane jeten seksiraji tini jeten ganda Allah gandi Allah kullu Allah kullu Allah jettidi Allah jettino Allah bamba Allah pammino Allah ba amutukal ayidino e worbe torobe kono hande atayi do gorko torodo mo torlani andi wi mo sada holla dimo hudum faani yaaji en badde de placement to galle mato en digini afumeno ba alasan amutukal noddirteedo baba galle no hande ene tawe to e laamodo Senegal dudal jaabi haatirdi investigé sek anta joom o andundire gorko torodo e huunde witeende WhatsApp dental ni wi'e en dam gunas wallahi laabi ko en dam gunas en dam dam foogi han gilli hakkune makko e Alassane ba noddin deero Alassane Amadou Tukal hande en gari salminde mo do e galle makko galle ba makko galle nyaama kara galla Allah galle darullah kullel to gosel gel nanaton gel ko bambaado on ba Alassane Amadou bambaado en dam gunar ko du mawdu ko bambaado modon ba sigi tal e min godde giriyo badaado re koni tout le monde ba Amadou Tukal mala min badi de placement legal min do e ha joni ko sifa o he gonden galle to min gari salminde alhamdullah ko ko torodo mo torlani wallahi o torlani o mo wadi galle o mo wadi hen fuu en tawi do jeewu fitti galle yaaji jettiden do nde champion ba o wi ko wambaabe bismillah mon de wallahi bismillah o en yetti hakkunde alhamdulillahi rabbil alamin bismillah yettoto hakkunde tuddo e tuddo do bismillah yettoto hakkunde koddido e koddo bismillah yettoto hakkunde alhamdulillahi koddo e jaati ba Amadou Tukal
seydi taal wallahi bonani geejuroy di kala saari sandi ma goor ko bon ramata cham tokara ramatullah cham demba cham demba billal birama rabbe go seta ay tay ba alassane amadou so debbo torodo walla debbo fullo walla debbo dimo barkini wayere ko no ramata cham ni jibine e galle mawdo rese e galle mawdo jibinama e galle mawdo ko resama e galle mawdo o woni bi galle mawdo e international theatre kala manal ba bismillah ma ba asuli e do winde bidere birama jini re bengo sahanga di sa jeo mak fiti galle aji woni ramar cham demba wonde may asuli wallahi betuna kray saha e aisa na jallo jeri bidere birama jini re bengo sahanga ari di sa e hayram ba wonde wallahi may yama ba di san betron kala saha ni magu madam acha nyokan wonde mari san madam acha nyokan bidir bira ma ci dire bengo saka ngari amul jonsu ko makko jonsu ko minni jaati yo ba amul dar ko ngen ko di be hala be do isan e do rew ko moddi be do ngana de wonno so rew be galle moddi kala ko ko golli wadar hunde sanne de tawno gorko wayu ko maade galle wadama wadi ni sanne wada patima wada hen karoje wada hen fotiye sanne wada television nanga kura wada fofo wada installé sanne sanne e dum do non ko heddi ko Allah hokkuma debbo chance wallahi defo moddo wala be dawde no dum Allah hokki dum gorko toro do ba amatu kal wallahi ko kala e gorko toro do he ko timmata sabu alhamdulillah rabbil alamin wana enni ala ko en jiri gere meden galle o wallahi e wana galle de merdi wana galle kampa ma wana galle sa de woji de o wayni do e dental madina gunaasu o naati lesterier wallahi o yiji tani pula ko ko yiji tani fina kawa yima mi nani ni non ba amatu kal grio international badado ni koni tout le monde o wi ko rendi boule ko rendi yide ko rendi hole ko rendi kitine gadal ko rendi herse dental gunaas e wallahi rende dental madina gunaas to gar madina mo nawar do woni to soroji kabba alhamdulillah rabbil alamin e mi groji di yidi ginna allah edi ginna nelada allah edi ginna sheikh siraji dini edi ginna alhamdulillah rabbil alamin dental sheikh tijani sunna nelada allah ene golle do e kawral gal ne do needi dine do sa ruti mo tone leydi men espagne bi torodo walla bi fullo mo bawata tawde to e debbo fullo e debbo torodo bi juldo bi mi e wi mami e min calmini ko bando o non yimi do